Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama hol kabaruji ɓirɗe tentude tigui e nder leydi Sénégal e oɗo subaka alkamisa nogase jeetati lewru novembre 2024 gadorɗen alhaali on gonnoɗo président groupe parlementaire coalition Benno Bokk Yakar wiyete ko Moustapha Diakhaté ene wayno mo tawi to tribunal mo Dakar alhaali tigui nden ñawore makko jugé en flagrant délit e oɗo alkamisa kanko Moustapha Diakhaté ene wayno ko sababu ɗiɗon konngui ɗi surno konngui ɗi ɗi ganduɗa mbaɗi polémique no fewi o waɗi haalullaji kewɗi alhaali ɗin konngui ɗi wukkitno o wino ko askan bu alku ko konngol olof woni leñol kuɗongol walla leñol ngol ganduɗa tigui ngol duwanaka les électeurs dupe o haalata tigui koye ganduɗa ko ɓen wotanɓe Pastef e ko way noon ɗum saabi noddedemo kanko Moustapha Diakhaté ene wayno ko ganduɗa hay nde noddade o jaɓani yattirde caggal e ɗin konngui ɗi wukkiti woni sababu noon ñawedemo oɗo ñalawma hande o wi que je ne reviendrai pas sur mes propos wi noon ko Moustapha Diakhaté saga tigui nde wujodiri ɗiɗon enquêteur aji oɗo saaha noon omo tawi to tribunal mo Dakar ñam kay ñawede e ɗiɗon konngui ɗi wukkiti kona ɗum ko goɗɗo gonɗo e juuɗe laamu ene ƴewno ɓoccotiri walla tigui ene ƴeewa feere no yaltiri tigui ɗeɗo juuɗe wasa yaade nder dumbirdu Samuel Sarr cherche une solution pour éviter la prison ene wayno hunde foof omo yiiɗi kono kay dumbede nde ala hen kanko Samuel Sarr caggal tigui oɗon face à face makko e deuxiéme cabinet juge mo deuxiéme cabinet ganda ko joguiɗo oɗon dossier makko kanko Samuel Sarr o yiɗi tigui goɗɗo retour de parquet gam kay alhaali ndeɗo ñawore ruttine kanko noon Samuel Sarr hanki alarba nogas jeeɗiɗi lewru novembre kanko directeur général mo West African Energy waye ene wayno on wawi tigui waɗede auditionné e oɗo alkamisa hande nogas e jeetati alhaali ɗiɗon milliard uji ɗi ganduɗa tigui o tumama walla mbiyen o porta men plainte taw tigui portimo hen plainte ko biteɗo Moustapha Ndiaye mo gollituɗo e oɗon projet waye woni West African Energy mo ganduɗa ko 8 milliards de francs CFA wi ko pour abus de biens sociaux potentiel 8 milliards de francs CFA ene woni information ngaji goɗɗi mbi ko 2 milliards de francs CFA kanko oɗon Moustapha Ndiaye ko associé Samuel Sarr e oɗon projet mo mbiɗen ene wayno Samuel Sarr noon kañumne hoore mum waɗi no saisir la justice ganduɗa kay faade makko kanko Moustapha Ndiaye e wiide ganduɗa ko faux et usage de faux en écriture privée et usurpation de fonction ganduɗa tigui wiide oɗon gorko ko ganduɗa ko kiram jogue makko yiɗi tigui ko heftude oɗon casquette makko président conseil d' administration mo oɗon projet West African Energy mo ganduɗa tigui ɓe puɗɗodirimo ɗum guila tuggude lewru février ene wayno oɗo saaha mo kalten on projet jogorini gasde walla mbiyen woni koye gasde saabu kene tolno capanɗe jeenayyi jeetati e kaltamde nde jiɗɗa woni 98% e oɗon projet gasi ha laaɓi ceerre hay Harouna Dia koye on projet jeeya kono ɗum ko kalen e alhaali maître Abdoulaye Wade le pape de soppi Bamum Karim Wade e oɗon ganduɗa tigui juulal caggal juulal tisbar hanki saga 16h 17h ko nen tigui woni ɗo ummi ɗo e nder leydi Sénégal taw kay koye oɗon jet privé nawtimo noon ko cellal ɓanndugal ganduɗa tigui wona katal ngal duuɓi puɗɗima yaaje no fulɓe mbiyata nayew yoni mawɗo ñaw kene bonna inde mum ko 98 ans duuɓi ɗiɗi heddini oɗon no gorkajo yettade duuɓi temedere walla temedinde kanko le pape de soppi gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal de l'an 2000 jusqu'à 2012 ko hanki o rutti to paari yadude médecin ji makko walla safra makko ɗiɗo goto wiyete ko colonel Fall goɗɗo wiyete ko docteur Soyibou Ndiaye ko kañumen tigui nawtimo yadude tigui ɓen joguiɓe ganduɗa ko alhaali ndenka makko sa sécurité ay Moussa Diop biteɗo bro wondude Abdoulaye Dieye ko kañumen tigui nawtimo en ñagano momo cellal kanko le pape de soppi maître Abdoulaye Wade kalen alhaali on université Assane Seck mo Ziguinchor ewano oɗo saaha bafiɗe guddi alhaali oɗon université campus social o uddi campus ganduɗa tigui pédagogique o uddi université Assane Seck mo Ziguinchor saabi noon guddugol makko ko pindiral hakkude ɗiɗon étudiant ji mo ganduɗa tigui ko greffe lammuɗo totto gulɗo diaw wonno toon baɗeteɗo otoji kewɗi duppama nokkuji kewɗi bonnama campus social o e pédagogique o foof uddi oɗon université Assane Seck mo Ziguinchor kono kay ɓe mbaɗi dissoudre kala pelle étudiant ji tawetenoɗe nder ngal ɗon duɗal jeeyaɗi hattirgui ɓe mbaɗi suspendre activité ji kala activité culturelle activité sportive e ko way noon ɗiɗo amicalaji foof ganduɗa tigui uddama e oɗo saaha mo kalta hen waɗama annulé kono kay ɗiɗon kuuruji walla mbiyen jangde nde fuɗɗito koye ganduɗa ko lewru janvier 2025 kono pelital ɓurgal tigui muusde ɗiɗon étudiant ji ko ala haali oɗon second semestre
académique année académique 2023-2024 waɗede annila haalaɓe ceerno e absence de rattrapage wonde oɗon premier semestre ene wayno wiide oɗon Amdi Sow porte parole des étudiants joguiɗo konngol mabɓe sagati ndeɓe kuccodira e ɗion jayleji wi ko hunde nde ɓe mbawa jabde nous ne pouvons pas accepter de telles décisions holno mbaddete nguɗon laamu kono oɗo samo kalten campus o uddi université o uddi jusqu'à nouvel ordre de janvier 2025 en kalat e alhaali on ganduɗa tigui gaynako baraɗo gaynako warimo ko ƴettude e ganduɗa ko jawdi janandi nan ƴettude jawdi makko o nanno ɗum e guesse janamba on gaynako noon o wiite ko ganduɗa ko Ibrahima Ka o yarte ko duuɓi 22 o jeeya ko wuuro wiitego Sagata Jolof koye nder département de Linguére ɗum noon o wara ko ñalawma a talata hecciyanki e nder ngoɗon wuuro wiitego Darou Diop e commune mo Darou Minam Saloum e nder département mo Malem Hodar région de Kaffrine saabi noon ko nanno beyɗi baali makko ɗi e nder mbaɗon guessa sukaɓe on joom guessa ndi yaltin beyma ɗi ɓe mbadde coɗmami coɗmaɗa koɗo sukaɓe ko ɗon tigui kanko on gaynakoje ɗi jambere makko o soppi goto e ɗeɗon sukaɓe wulagol ngo heewi wuuro ngo tindani ɗum kañumen kala jalti enen jiiɗomo kanko on gaynako e koye yesso yumma ko jibinɗomo ko ɗon tigui ɓe piimo haw o seeri e fittano makko hanki noon o wirnama e wuuro witego Gassanna taw kay ko befingu yimɓe hewɓe ko kaymi tigui woni dusɓemo yo ya cakkitirten kabaruji men caggal leydi ko to leydi Mauritanie ene wayno hande ko manditare jeytare woni 28 novembre walla ko manditare sunare ɓen tigui wonɓe 89 90 ɓe pittari men jooɓa to inal ɓe to koko cuni ɓe to ko mbi ko manditare jeytare woni fête d' indépendance ɓe mbi ko wona 28 d' indépendance ko 28 des larmes 28 des armes il y a beaucoup d'orphelins ene mbaɗa fêté ɓe to tigui mbiɗe wona ko ñalawma weltare kono ko ñalawma sunare que la justice soit faite ɓende babiram mon mbara to inal yo kokke ganduɗa tigui fodde haqqeji ɓen ɓe ganduɗa ko worɓe mumen mbarama inal yo kokke foddeji mumen ɗum woni ganduɗa tigui divergence kalde yetti 28 novembre ko ganduɗa ko célébration ngaji ɗiɗi tawte to leydi Mauritanie les couleurs de la République islamique de la Mauritanie ene gummine wadde ɓe tigui ganduɗa ko mbaɗata ko croiser les bras mbimin jaadani hen yo ñaworde waɗi que justice soit faite ɗum woni ko fin leydi Mauritanie ko ɗum wonno ko tunguɗen e kabaruji men ha saaha gaɗo so Allah haaji Allah jarama on jarama.